Mi weltiima no feewi, min Salif Labbo, ko adii fof, mi yetti Allah, mi yetti neene e baaba. Kadi mbeɗa yetta denndaangal ɓiɓɓe fulɓe no potiri. Nde wonnoo won ko heɓata neɗɗo, ko leñol mum rokkata ɗum. Nde njaltumi mbeɗa yima nde, njaadumi koye ɓiɓɓe fulɓe, haa ɗo ɗo njooɗiimi koye ɓiɓɓe fulɓe njaadumi. E kadi ko yettere Allah no feewi, kala ko neɗɗo waawi yiyeede caggal haade ne yiyee e nder leydi muɗum. Ko weltaare nde mawni. Mi heɓi mbelemba hannde kadi mawɗo, jettiiɗo e nder pittaandam, jooɗaade mi e télé Mauritanie. Mbeɗa yewtida e ɓiɓɓe fulɓe, e ɓiɓɓe jibinande Mauritanie. Ko mbelemba dañmi ɗon no feewi. Ɗum noon, bisimilla ma hakkunde ma e Salif Labbo e groupe muɗum. Ɗum noon, Salif Labbo, e ɗiɗo duuɓi battindiiɗi, machallah, ene wayno geɗe keewɗe a waɗi ɗo henne ko feewti e labbo, walla mbiyen ko feewti e nguurndam lawɓe, nde wonnoo lawɓe ene njogii tan ko njeyani koye mumen, ko ɗum tawruɗon taaniraaɓe mon, ko ɗum tawruɗon njaatiraaɓe mooɗon. Anne a ari, a fayi e ko feewti e njimri. Ɗum noon, aan Salif Labbo, mbiɗa aɗa waawi haalande min, holnde puɗɗiɗaa njimri? Holnde njimri ndi puɗɗiɗaa ɗum? A taw ɗum walla? Mi salminiima, Ami moƴƴo malaaɗo moƴƴo yummo e baaba. So tawii a naamndiima kam ko mbaɗanmi ɗo ko, holno keɓirmi ɗum, hannde mi haalan ma ɓiɓɓe fulɓe nana. Min jimol ko mi tawɗo ɗum e nder galle baaba, hay mo yiyaani Tasor Labbo nanii ɗum. Min ko mi ɓii Tasor Labbo. So mi welaama hannde haade kuccindirmi koye télé Mauritanie, aduna fof ma ndaaram. Ma mi wii jagginimi ɗum ɗo ko kiram fittaandu. Ko baaba waɗatnoo, baaba yani, duuɓi pawtiiɗi en ɗi hay gooto ƴettaani. Mi ƴetti, Allah jaabi yaade ɓiɓɓe fulɓe ene njiɗi. Ko kiram fittaandu jagginimi ɗum ɗo koy. Hade ɗum ɗo, ko mi liggotonooɗo, mbaɗatnoomi ko taxi, mi haala haa laaɓa. Ko mi taximan ngonnoomi. Accinimi ɗum ko sababu nde hirande leñol ngol. E yiɗde yoltude hujja gonnooɗo e galle o artirde ɗum. Allah rokki mi heen suturaaji. Ko ɗaminnoo men ko walla ko njinnoo men ko, Allah nana fuɗɗi rokkude men, sabu mi heɓi jamaanu, machallah, tabarakallah. Ɓe mbaawi teskaade, ɓe ngannda ko mbaɗanmi ko, ko woni. Debbo e gorko, suka e mawɗo, ene nodda min Salif Labbo. Ene teŋtina e ko ngonmi e dow muɗum ko, ɗe mballami. E non njaarumi yeeso ɗum noon. Konngol nan yeeso ma, yeeso ko laawol. Ɗum noon, Allah jaaraama, a jaaraama. No mbiɗa ni, tawɗa ko bamma nde wonno Tasor Labbo ko neɗɗo nanaaɗo e nder leydi ndi haa e caggal leydi ndi. So Salif Tasor yimi ndaw ko haani, ɗum woni ko fulɓe mbiyata so doole nonki yo doole keɓɓo. Hade men ɓennude yeewtere men, holko ngaddoɗa hollitde hannde banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe yeeɓooɓe ma hannde Ayaawo Habrirde mo Dowla Mauritanie, tawi ko e nder winndere nde kala? Eeyi, mi salminii denndaangal ɓii pullo ɗo noddetee nooto, min Salif Labbo. Mauritanie o e Sénégal o, denndaangal ɗo ɓii pullo woni, mi salminii ɗum. Mbeɗe wasiyooɓe tan geɗel gootel. Kala ko ngarɗa tawɗa, ya teɓtu heen haa tiiɗa. Kala ko woni cosaan ma, teɓtoɗa heen haa tiiɗa. Kolla heen faayidaagal maaɗa. Min hannde kala mone walla mi, ko mi baɗɗo eeraango e ɓiɓɓe fulɓe. Ko mi baɗɗo eeraango, kala jiɗɗo Salif Labbo, yo wallam e rythme mo ngonmi o. Kala conseil o mi koye ɗum njiɗmi walla mi. Won noon mbeɗa yiɗi ɗum kadi mi jaggiraani ɗum bolli puyɗe. Wonno so tawi huunde ko heen ñaamata, njarata, kadi aɗa yooɗiri heen aan e bannde en. Ɗum noon subaka Allah mo pinɗa fof ñaagoɗa Allah ko yo Allah nawru ɗum yeeso. Mbeɗa ñaago ɓiɓɓe fulɓe yo mbaɗanam duwaw ko mbaɗanmi ko yo yaaru yeeso, ya barke Allah e Nelaaɗo mum. Amin, amin, amin. Ɗum toƴƴu daande? Jooni jooni so a wela o. Min jooɗaniimi ko ɓiɓɓe fulɓe e leydi. Bisimilla. Beeli yammana jam waɗi yo. Beeli yammana. Beeli yammana. Almadina. Ko lawɓe ngaddinayi. Yewtande fulɓe kuutori. Bani ko ndungu mbeli. Soko noon ko ceeɗu kaɓante. Mbiyon kelle nga. Koye mi jaggoniri e galo. Ami moƴƴanani. Ami Saydu Salam Alama. Mbiyon kelle nga. Ami naniri yo mi illa ɗum. Sanga yonde majal majal o. Ena ame wotor gina worko jaɓi. Nden kayillare. Allah jaaraama, a jaaraama. Ɗum noon, Salif Adama Wagne, min mbeltiima haa ɗoon waawi haadde e ngol ɗo jimol banngol faayiida no feewi, no feewi. Yo Allah sellin, semmbina, semmbina daande nde. Allah juutna balɗe, moƴƴina battane nde tawnoo ko mbaɗta ko, ko nafoore mawnde, mawnde, mawnde wonande pinal leñol ngol. Ɗum noon, Salif, e oɗo sahaa ngonɗa koye waɗde musique, ka tawruɗo bamma, bamma tawri bamum. Ɗum ɗon noon, e oɗo sahaa, holko woni projet ji ma, ko ngonɗa e dow mum? Njiɗɗa waɗde ko carrière mo ngannduɗaa international, yimɓe mbiyata ko mbaɗɗa album, ko wayi noon no naalankooɓe, walla njiɗɗa tan ko heddaade, ene wayno e ko tawruɗa bamma ko? Eyyi, mi weltaniima ma, a jaaraama, yo Allah teddine. So tawii a naamndiima kam ko naamndiɗaa kam ko ma mi haalane. Mbeɗa yiɗi ko mbaɗanmi ko no feewi, no wonnoo ko musique traditionnelle. Kadi ko ɗum tawmi. Tawmi ko booluuji e bagi. E kono neɗɗo yaadata koye aduna. Mbeɗa ñaagoo ɓiɓɓe fulɓe tan, min Salif Labbo. Mbeɗen ɗo e booluuji e bagi. E mbiɗa yiɗi sahaa fof mi daña ko ɓeydumi heen. Kono mi yiɗaa ɗaccude cosaan o noon, huunde tawraande yumma e baaba. Sahaa fof ɗo mbaɗa yaade fof moƴƴi ko ngarta e muɗum. Mbeɗa waɗa goɗɗum ko wonaa traditionnel o. So mi welaama hannde mi ƴetta orchestre. Mi yima no centre uji njimrata ni. Allah ne rokkimi on fannu walla fannuuji tati. So mi welaama mbeɗa waawi waɗde ɗum. Kono hannde o sahaa ɗo ngonɗen ɗo, musique traditionnelle o, mbeɗa yiɗi ɗum, mbeɗa fasni ɗum. Mone walla mi fof yo wallam no ɓeydirmi tasaaji e baggi. Haa waawa ɓurde ɗo. Jooni ko ɗiɗi njiiɗa ɗo. Mbeɗa yiɗi yo ɓiɓɓe fulɓe mballam. Mbaɗen wonta tati, wonta nayi. So ɓooyi mi nattinen goɗɗum. Aɗa miiji waɗde album e duuɓi garooji ɗi? Mbeɗa ɗamini, sabu so tawii mi wuurdaama ko nguurdaami ko, mi jogiima rimɓe, e ɓe njogiimi ɓe, rimɓe nafooɓe ɓe njogiimi ɓe, hollooɓe mi laawol ɓe. Alay sago, duuɓi garooji, so Allah jaɓii jaabiima, so tawii nguurndam ne juuti, ma en mbaɗ album mo ngannduɗaa ɓiɓɓe fulɓe fof tawa so ndaari ne mbelto, walla so keɗiima ne mbeltoro ɗum. Ɗum ne waɗi fayida. Ɗum noon, Salif Labbo, ko puɗɗiɗa e carrière mo mbaɗta walla musique mo mbaɗta o, mbela a yilliima nokkuuji goɗɗi walla leyɗeele goɗɗe ɗe ngonaa leydi Mauritanie? Eyi, ɗum fuɗɗoriima ko ɗo e nder Mauritanie. Kono hannde, tabarakallah, machallah, wonto ɗum yetti, ɗo mi yettaaki. Kono so muumimi ɗo e nder Mauritanie, mbeɗa yaɓa leydi men Sénégal. Hannde o sahaa, yimɓe ɓe ne mbayra yiide mi ɗo. Mo yiyaani mi ɗo fof, kenmi ko Sénégal. Ne wonno Mauritanie, Sénégal, ko yummo to baaba ga walla baaba ga yummo to. Yimɓe njiidi yummo e baaba. No Mauritanie naaɓe njiɗiri mi ni, ko noon Sénégal naaɓe njiɗiri mi. Hannde nano sahaa, so ummaama e Mauritanie tan, e faya ko Sénégal. Kono ne joga njorto, ne ñaaga duwawuuji, ene yiɗa haa ɓura ɗo, kadi ne ma ɓuroy ɗo so tawi ko ɓe njogimi, ɓe njogimi, nde wonno so tawi neɗɗo faggiima ko foti no leñol pulaaku, hoto hul haydara. Min ko fulɓe keedi caggal am, haydara mi hulaani hannde o sahaa ɗo ngonmi ɗo. So mi welaama janngo, janngo mi wiima mbaɗi à France, ma ɓe mballam no njaarumi. A jaaraama. Ɗum noon, Salif. Mbele aɗa anndi oɗon njogii tan jimɗi mon, onon gaadanteeji, onon lawɓe njeyi jimɗi ɗi. Mbele e nder répertoire mo njimata o, aɗa sosi jimɗi kesi ɗi njiidaani e ko faati e lawɓe? Mbeɗa jogii ɗiin jimɗi, jimɗi amen ancien. Mawɓe amen ne njogii jimɗi. Jimɗi ɗi ko jimɗi cosaan. Eɗi ngoodi haa hannde. So mi welaama, mbeɗa waawi yimde ɗi miin. Kono neɗɗo yaadata koye jamaanu. Comme si sa ari a tawi huunde, rythme o ko gooto. Ene moƴƴi haa daɗi yiɗi. E neɗɗo fof e ko hawri. Jamaanu waylo waylo. Hanki wonno tan ko booluuji ɓoli e daaɗe gelooɗe. E o hannde noon, min mbeɗa waawi nattinde heen goɗɗum. Kono cosaan gaadanteejo o, ene woodi mo naamndiɗaa ɗum e lawɓe fof ne nganndi. Kadi won ko nganndumi heen min hooram. Mais hannde o sahaa, min, pour min, mi ɓeydat ɗum seeɗa pour haa waawa yahde e jamaanu o. Mi perdaani ko tawnoomi ko, kono mbeɗa yahda e jamaanu o, nde wonnoo jamaanu o won ko sohli seeɗa. Eeyi, ko ɗum woni ko mbaɗdanmi jooni. Ah, ɗum no waɗi fayida. Ɗum noon, Salif Labbo, mbele naalanke Mauritanienaajo mbimi ene waawi wuurde e naalankaagal muɗum, walla il faut ko waɗda heen meccal gonngal? Eeyi, min dey, Salif Labbo, so tawii neɗɗo naamndiima kam, ma dañ ko kaalmi. Hannde o sahaa min Salif Labbo mbaɗa waawi wiyde neɗɗo ne waawi wuurde e naalankaagal mum ɓolal. Nde wonnoo so tawii a faggiima rimɓe e rimayɓe, a nanngi yimɓe fof ko onon poti, yimɓe fof ko yimɓe ma, alaa parti, alaa heedi heeda, ma dañ wuurdude e mum en naalankaagal ma ngal, haa ɗo naalankaagal ma foti haadde ɗo. E kono min Salif Labbo, mbeɗa wiyi gorko, sa fini tan ƴeew no liggoriɗaa. Ko mbaɗanmi ko min, tawrum ko yumma e baaba. So dimo kewni noddi kam, mi ara mi yiide e muɗum, mi wadda e mum ko pomi wadde e muɗum ko. So mi gayni mi ɓorta, mi ɓorno tenue travail, mi yaha mi liggoyo. Holko tagi mbimi noon? Hay so mi namdaaka ma mi haal. So neɗɗo innama wiyama Samba walla Demba, a rokkama tampere aduna. Comme si pina subaka tan, komi eeriɗo ɓiɓɓe fulɓe fof no potiri. Kala ɗo nalanke woni, mbeɗa yiɗi kala ko mbawɗa wadde, wadde hen golle. Nde wonno, ko golle woni wattinta e neɗɗo ko golle. Ɗum ɗo koko tawane waɗe. Aɗa yima rimɓe ma ne belti, mais wadde hen liggey pour am min. Hanki mbinomami komi taximan. Nalankagal ngal ɗeɓi wawtade mi seeɗa. Dañi wiɓe mi Salif Labbo woppu taxi hande ka star on to keɓɗa e nder nokku o. Kono winoɓe mi noon ɓe, mi yawakiɓe, mi hutakiɓe. Nde ya jottiyimi, mbimi koɓe kaali ko ko gonga, hande wonto inde yeddi, wonto inde nde yetti ko gonga. Kono min pour am min komi cukalel tokosel. So mi waɗi ko mbaɗanmi ko mi gayni, mi ɓortat on tenue, mi ɓorno tenue travail, mi liggoyo. Wadde ɗum firti ko Salif ha joni ene waɗa taxi? Eyyi, hande o saɗa gonmi ɗo, mbiɗa waɗa taxi. Woni ɗum ko salade wone gueɗe. Min ha jubbanma hen seeɗa, dimo wayrete. Allah rokkirani min, rokkiri nalankoɓe. Won nalankoɓe goodi. Mi fawani hay goto noon, nalankoɓe ne goodi. So pini subaka lootima tan mbakkiti wuttu mumen. Jaaha e rimɓe, min Allah rokkirani mi noon min. Wona mi ala rimɓe pomi yettade. Mbeɗa jogui kono Allah rokkirani mi noon. Rokkimi tan ko so tawi kew kewi, mi ari mi waɗi ko pomi wadde ko, so mi gayni mi wiyami liggol. Nde wonno so tawi aɗa yiɗi ɓoydude dimo ma, hoto rew ha ganda jikku makko. So mi fini subaka mi wakkilimi wuttam mi ari ɗo Ami Ba. Hande mi salminima Ami ka dokkowomi hunde. Mi janngo mi yaha, mi wakkito wuttam Ami Ba, salamu aleykum. Mi ari ka dokkowomi hunde. Janngo, mi wakkito wuttam Ami Ba, salamu aleykum. So ɓooyi tan mi yiitat jikku ma hay sa moƴƴo gonnoɗa. Hay sa haalani yeesam so ɓooyi ma, ma dañno wayi. Min noon ko ɗum woni ko mbimami ɗo joni, so neɗɗo dañi yo waddu hen liggey. Gonga. Ko ɗum tagi kalmi ko kalmi ko. Eyyi. Ɗum noon toƴƴu dande jokken. Ha welma. Eyyo. Hakkude mon e Salif Labbo. Hoto duttoɗen sen jooɗima ɗo hande. Tawi joddiɗen koye ɓiɓɓe fulɓe. Eɗen jogui morceau ji men kewɗi paade e pulaagu. Nde wonno so wiyama pulaagu ko hunde mawde dokkeɗa. Sa ɓornima wutte pulaagu, a rokkama tiire, a rokkama jambaragal, a rokkama yontede. Nde wonno ɓiɓɓe fulɓe cofani, cofnetake. Eyyi, hakkude moɗon e ɓiɓɓe fulɓe. Pulla biri nayi. Pulla biri nayi. Sabiri rambiyara. Pulla biri nayi. Sabiri rambiyara. Ye kelle ngara. Sabiri rambiyara. Ye kelle ngara. Sabiri rambiyara. Pulla sirana. Sabiri labboyara. Pulla sirana. Sabiri labboyara. Biya kelle ngara. Sabiri labboyara. Pulla biri nayi. Sabiri labboyara. Pulla biri nayi. Sabiri labboyara. Kojoji nyamba ngara. Sabiri labboyara. Biyan kelle ngara. Sabiri labboyara. Amine nambiri na. Sabiri labboyara. Amine nambiri na. Sabiri labboyara. Rewɓe fulɓe nani. Sabiri labboyara. Biyan kelle ngara. Sabiri labboyara. Ndeɓe dale dow. Sabiri labboyara. Biye kelle yo. Sabiri labboyara. Pulla biri na. Sabiri labboyara. Rewɓe pulla biri na. Sabiri labboyara. Kojoji nyamba ngara. Sabiri labboyara. Yidde faydi no kulbino. Sabiri labboyara. Wawale hoore ma. Sabiri labboyara. Ay rewɓe fulɓe jiiduno. Sabiri labboyara. Ay rewɓe fulɓe jiiduno. Sabiri labboyara. Nombal kalbi dugal. Sabiri labboyara. Madi bano wedu nayi. Sabiri labboyara. Tino kaja kumba galo. Sabiri labboyara. Ita kodire galo. Sabiri labboyara. Pulla sirana ni. Sabiri labboyara. Sirana be kay bayilo. Sabiri labboyara. Sirana be kay bayilo. Sabiri labboyara. Biya kelle yo. Sabiri labboyara. Halma biri nayi. Sabiri labboyara. Amine nan biri na. Sabiri labboyara. Ami majana. Sabiri labboyara. Ami yo Ilodu. Sabiri labboyara. Nari ko yeso wali. Sabiri labboyara. Nari ko yeso wali. Sabiri labboyara. Ko kinel tambolo. Sabiri labboyara. Sawaware hoore ma. Sabiri labboyara. Hande ko wawi sengo yidere. Sabiri labboyara. En jetti Allah galo. Sabiri labboyara. En jetti Allah galo. Sabiri labboyara. Ye kelle yo. Sabiri labboyara. Ami dillini mi. Sabiri labboyara. Min wi sana yo. Sabiri labboyara. Min wi sana yo. Sabiri labboyara. Sana mi jey sana yo. Sabiri labboyara. Dimo bonga ala do. Sabiri labboyara. Ay geti kala do. Sabiri labboyara. Woni do ko subala baye. Sabiri labboyara. Amine nan de ko dimo. Sabiri labboyara. Amine nan de ko dimo. Sabiri labboyara. Futa muri tani mango gure. Sabiri labboyara. Biyan kelle. Nde nayi jibina tan jibina koye juuɗe lawɓe. Min keɓi nayi ɗe e juuɗe amen. Aɗa anndi lawɓe mbo cuusa heege cuusa ɗomka. Onon fulɓe won ko Allah rokki on. Rokki on oɗon mbaawi jooɗaade gooto mon yara ndiyam tan jooɗo gila subaka hiire taw ñaamtaani. Minen min mbaawa ko min aybuɓe. Min ngoppi nayi ko ceeɗu pulum. Ɗo neɗɗo woyata heege e ɗomka. Min njaade nayi haa e nder ladde. Min tawi ɗum ɗo marchata nde wonno neɗɗo waawi rewde e huunde. Ta ñaamaani a yaraani. Min ngetti ɗum min ndokki fulɓe. Ko min ngitti min mbaɗe juuɗe mon ko bonaani. Gila nden faade hannde. E ɗo njaaruɗaa fof, sa tawi pullo aɗa heɓa geɗal ma ngal. On bonnaani, on coofnaani. E min mbaawno tottude on, nanngon ko onon ngaddi. E hannde, so min mbela min mbiya, so tawi labbo aani, ma dogan pullo. So tawi njiɗɗa ko waɗde yange, mi dogan Ami Ba, rokka mi ngaari, mi waɗira yange. So tawi ko innde mbaɗanmi, mi dogan Ami Ba, rokka mi jawdi, mi waɗa innde. Ndeke on bonaani ko min ngittuno nayi min mbatte juuɗe mon ko. Oɗon cuusi heege ɗomka, minen min cuusa heege ɗomka. Ɗum rewi min haa ɗo ɗo njaarten. Cukalel amen e mawɗo amen kala en keyɗuɗo woyat. Alaa nene. Salif Mbara watta noon. Komi koyo koye somi heyɗi. Ɗum noon waɗi fayida. Ɗum noon, Salif, e miijo ma holko ɓuri sattude e naalankaagal? Mbeɗa anndi kay. Ɓuri sattude e naalankaagal ko yiɗde hoore mum, njiɗeɗa. Neɗɗo noon, ko ma njiɗa hoore ma taw, nde yimɓe njiɗma. Holko woni yiɗde hoore mum? Yiɗde hoore mum ko anndude ko waɗata, e anndude ɗo jotto, e anndude ko haalata, e anndude ko faggi, nde wonno aduna heewi pergitte. So tawi a yiɗi hoore ma gayni, jiiɗo mo fof yiɗma. Min Salif Labbo de mi heɓaani hay dara taw. Kono mbiɗa yiɗi hooram no feewi. Mbiɗa yiɗi leñol ngol. Mbiɗa yiɗi lawaagu ngu. Mbiɗa yiɗi yiideede e ɓiɓɓe rimɓe. Mbiɗa yiɗi yiideede e ɓiɓɓe nafooɓe. Nde wonno sa yiɗi hoore ma, njiɗa ko takki ma. Allah ne rokki mi suturaaji. Kawrum tan ko yiɗɓe koye mumen. Comme jiɗɗo hooram mi hawre yiɗɓe koye mumen. Ɗum tagi Allah rokki mi ko rokki mi ko. Ami Bayelam. No mbiɗa ni ko noon tigi Salif Labbo, ndeɗo yewtere nde wiyetee ko tufnde yontaaɓe. Sa yi a noddaama ɗo henne ka jontaaɗo, ɗum kam nganndaa ɗum. Ka jontaaɗo. Ɗum noon no mbirumami jooni ni, naalanke holno foti siforaade? Naalanke ene foti jogaade sifa mo ngannduɗaa tawi ko sifa laaɓtuɗo, sifa baɗɗo fayida, taw jiiɗo ɗum fof teddinat ɗum, taw jiiɗo mo fof, so neɗɗo yi Salif hannde wiyata, "A, o de ko naalanke fulɓe woni ɗo henne." Ene jogii no foti haaldude, ene jogii no foti ɓoornoraade, ene jogii no foti jooɗoraade, no foti wonirde e ɓanndu men. Nde wonnoo naalanke ko tiimtorgal, ko daarorgal wonande yimɓe heewɓe. So yimɓe njiɗii ɗo Salif, ko Salif waɗi fof ne weli ɗumen, ko Salif wii fof ne weli ɗumen. Ɗum noon yo Salif haal ko foti haaleede, yo waɗ ko foti waɗeede, yo won no foti wonirde. Ko ɗum woni wonde naalanke. Kadi kanko naalanke o, o wonata ko pindinoowo, o wonata ko jeertinoowo, o wonata ko kaalanoowo yimɓe ko arata. Ko ɗum woni naalanke. So tawii ko yimata ko alaa jeertinde, alaa findinde, ene wayno won ko ŋakki. Neɗɗo noon, ko mbiɗa ko fotaani famɗinde ɗo iwi ɗo, walla iwdi mum, walla ko tawi ko tawɗa ko, tawɗa ko, te kadi a sofnaani ɗum. Salif, min mbeltanimaama no feewi, no feewi, no feewi. Amin ñaago Allah towɗo tedduɗo, yo Allah wallit ko ngonɗa e dow mum ko, yo Allah wallitir cellal. Ɓiɓɓe fulɓe ɓe kadi gooto fof nannga heen. Nde wonnoo eɗen njogii ɓe yarlitiiɓe, eɗen njogii annduɓe, eɗen njogii jogiiɓe, gooto fof ne waawi waɗde heen junngo muɗum. Te so waɗi heen junngo muɗum, ko nafoore wonande Salif, kono ko nafoore wonande leñol ngol. Ɗum noon, Salif, holto paaɗen jooni? To njiɗɗa fof payen. En njehii waɗde. Mbiyara yo ray joge. Mbiyara yo. Ray jaɓe Jeynaba yo. Mbiyara yo. Ray jaɓe Jeynaba yo. Ray Gombe dillinimi. Ray jaɓe Jeynaba yo. Mbiyara yo. Ray jaɓe Jeynaba yo. Mbiyara yo. Ray jaɓe Jeynaba yo. Jogirata yo. Ray jaɓe Jeynaba yo. Mbiyan kelle ngara. Ray jaɓe Jeynaba yo. Mbiyan kelle ngara. Ray jaɓe Jeynaba yo. Hande mi jagondire kalo. Ray jaɓe Jeynaba yo. Jaɓe dale taw. Ray jaɓe Jeynaba yo. Holmo dillinimi. Ray jaɓe Jeynaba yo. Machallah, machallah, machallah. Ndi ngamri no wiyete? Ko mi cafɗo kono. Maro de. Jiɗaɗo so mi sofi tan ko mami am. Machallah, vraiment. Ko mi ƴettude jeyge no feewi. Ah, no waɗi fayida, no waɗi fayida, wallahi. Huccindira mon ƴettat jeyge. Ala, no waɗi fayida. Ɗum ɗo kam ala fof ɗum ɗo ko wattete heen. Machallah. Ɗum noon min mbeltanimaama no feewi, no feewi Salif Labbo, ko mbaɗɗa ko no waɗi fayida no feewi. Min ñaaganimaama Allah juutde balɗe e moƴƴude battane, sabu ko mbaɗɗa ɗo ko huunde mawnde wonande mi. Ɗum noon, Salif Labbo, eɗen njokka ma taw e yeewtere meɗen. E oɗo sahaa ko an woni Bobo Joom Jomaano, ko an Fulɓe njiɗi, ko an Safalɓe njiɗi, ko an Soninkooɓe njiɗi, ko an Jolfuɓe njiɗi, ko an Mauritanie yiɗi, walla mbiyen ko an Afrique yiɗi. Merci beaucoup. Ɗum ko Allah waɗi ɗum. Ɗum noon e oɗo sahaa, Salif Labbo, hol projet ji ɗi ngonɗa e dow muɗum? Holko faya, holko ko ngonɗa e dow muɗum e oɗo sahaa? E holko faya? Hannde o sahaa, i won ko ngonmi e dow muɗum de. Caggal yiɗde hoore muɗum, yiɗde banndum en. Kala ɗo banndam woni, mbeɗa yiɗi yiideede mum. Kala ko banndam waawi, mbeɗa yiɗi anndude. Ko banndam ronki, mbeɗa yiɗi anndude. So neɗɗo wuuri e leñol Fulɓe, so welaama wiya, hay dara sattaani ɗum. So a heɓii leñol Fulɓe, a heɓii ko heewi. Wonaa jooni jooni wonnoo Tabital Pulaagu Muritani. Denndaangal ɓii Pullo, ɗo Pullo jibinaa fof yettiima ɗo e nder Nouakchott. Ɗo wonnoo ancien maison des jeunes jooni jooni wonnoo. Min njii leƴƴi goɗɗi naata yimɓe ɓe ngam yiɗde wiyeede koye ɓiɓɓe Fulɓe njeyaa. Pulaagu sofaani. So tawii a jibinaama a wiyaama Pullo, a rokkaama teddungal, a rokkaama fodde, a rokkaama jaambaraagal. Ɓinngu moƴƴaagu nan ɗoon. So tawii lawɓe nelaama e Fulɓe, nelaama ɗo cuusi yettaade. Min de miɗa yiɗi pulaagu. No waawi fotirde fof. A jaaraama de. Min Salif Labbo, mi yiɗaa yahde gaa gaa pulaagu. Miɗa yiɗi ɓe. A jaaraama de. Ɗum noon Salif Labbo, aɗa anndi e ɗeɗo balɗe battindiiɗe walla mbiyen e ɗiɗo lebbi battindiiɗe, aan e Advice oɗon njaltini clip mo ngannduɗaa oɗo clip o dilli e aduna o fof, o dillini kadi aduna o fof. Holko mbaawɗaa yeewtande min seeɗa e clip o? Jooni jooni mi haalan ma, a naamndiima kam ko potmi haalande ma. Mi haalan ma. Advice ko rappeur, ko jimoowo, ko ganndaaɗo. E haala makko, o wi o ƴetti numéro am fodde 2 mois walla 3 mois. Omo jogii ɗum e téléphone makko, mo waɗi mo doute seeɗa pour noddude mi. O sikki mbaami kono comme naalankooɓe ne ngoodi. So puɗɗiima suppitaade aduna seeɗa yiɗde yiyeede, ne keewi jogaade mow mow cuuta balabi seeɗa. Mbiya won to njettotaako. Nde o ari o haalni mi ɗum. Mbimo mi waɗi naalankaagal ko yimɓe. Min Salif Labbo hannde so mi welaama mi wutto. Mi heɓaɗa mi jooɗo, mi wiya bolle puyɗe umminta kam. Kono so mi reenaaki nana ari ha yeeso. So yimɓe ɓe ɓoore am juuɗe mumen tan mi jooɗoto. Mbimi comme pourquoi aɗa ƴetta numéro am fodde lebbi ɗiɗi? Aɗa ronki yettaade min. Ko mbaɗta ko, ko mbaɗanmi ko, ko gootum. Ene seerti seeɗa traditionnel jogiimi an ka rappeur. Mais so a ari ngam yiɗde yewtidde am, waddude am woni huunde, mi salotako nde wonno ka ɓii pullo. Nanngiranmaami ka ɓii pullo. Hay so ko goɗɗo wonno so tawi ari, won ko namdoto am ko mbaaw waɗande ɗum. Min comme jurum deero, leñol ngol mbeɗa yiɗi leñol ngol ɓeydo. O noddi mi téléphone. O wi kam Salif Labbo ɗo ngonɗa? Mbimi mbeɗam gallam. O wi kam mbeɗa yiɗi yiide ma, annda kam mi anndaama. Min bisimilla ma. Min ƴetti rendez-vous no min mbawi yindirde. O ari galle, o yetti, min jooɗori no min jooɗoriɗen ɗo jooni ni, min kuccondiri. O wi kam Salif Labbo a annda kam mi anndaama. Kono ko yimɓe mbaddi en, hol wadduɓe en? Fansuuji am mbi kam yo mi yaha mi yiiloyo ma. Mbadden huunde. Mbele aduna o ndaara. Min pour amin hay so tawi fansuuji nelani mo, so ari am maw heɓam. Min meeɗi haaldude e waaji gooto ko naalanke. Wi kam Salif ta sood min mbonno e programme jannge. Min ngayni tan hankadi wonti deyoji. Salif ta sood podde ɗen. Salif ta sood mbaɗen ni mbatten ni. O ari o sawndi kam wi kam Salif Labbo aɗa woni yombo ha ɓurti. Aɗa weeɓi. Mbimomi eyi, nde wonno keɓɗo ko kemmi ko fotaani sattude. Poɗɗa ko weeɓde. Ngannda neɗɗo waɗi ɗum ko yimɓe. So tawi a serte yimɓe, e ala haydara. Kala ɗo ɓii pullo woni, so noddi kam hay so koye mbedda, mbeɗa darodo e muɗum. Mbeɗa yiɗi yiidede mum. O noddi mo wi kam kanko Advice joƴƴini mo ɗo hannde komo yiɗi wadde am diw. Mbimo ko jiɗɗa fof mbaɗen. Hannde ko an, kala ko jiɗɗa mbaɗen. Min ƴetti ɗum koye nder balɗe nayi. O wi kam mi rokkuma un jour mbaɗa répète. Mbimi min sohlani répète. Alhamdulillahi rabbil alamin wona wasude jomiraɗo. Hay so ko cukalel wulli so mi welama mi nannaden danam nde. O neldimi instrumental o. O wi kam nanga ɗum e balɗe nayi. Mbimo mi sohlani. Ko cuballo, wi kam eyi, mbimi hannde sa ari en njimat. Sen njimini ko heddi ko, ko Allah jogii ma, Allah rokki en suturaaji kulɗen heen ɗi. Machallah. Ɗum woni ko min mbaɗi ko, Allah rokki min suturaaji ɗi. Wallahi rokki en sutura no feewi, ɗofta maayo o waɗi fayida no feewi, no feewi, no waɗirani no feewi. On ɗofti cuballo e labbo ɗoftondiri maayo. Te seeɗa min cippiri toon. Alaa. Hakkunde amen ko huunde mawndi woni ɗo. Emin ndawa ɓe laana hannde ɓe njoɓaani. Alaa nene. Ɗum noon advice mbawɗo wonde kala, ɗum noon min calmini, min njuurimaama aan e wondiiɓe ma. Nde wonno ɓooyata kanko ne mo jooɗo ɗo henne, ko e yontaaɓe ɓe o jeyaa. Ɗum noon, Salif Labbo, mi weltanimaama no feewi, no feewi. Ngonɗen koye jofnude yeewtere nde, nde wonno minitaaji ɗiɗi ngoni koye gasde. Ɗum noon, hol konngol mbayniigu joganiɗaa banndiraaɓe, sehilaaɓe, yiɗɓe Mauritanie-naaɓe, yeeɓooɓe ma hannde aduna o fof? Mbeɗa anndi kay, ma mi haal heen seeɗa so gayni, so mi gayni ɗum, mi waɗa noon morso mbayniigu. Hade ɗum taw mbeɗa wasiyo ɓiɓɓe fulɓe. Kala ɗo neɗɗo woni, eɓe wondi, yo jaggu ɗo jaggunoo ɗo. Yo anndu pulaagu soofaani, pulaagu soofnetaake. Ko huunde welnde faarnoraade. Ɗum noon, en ngardi haa ɗo. Mi weltanimaama, mbeɗa wondi e bannda men nani. Ko lawɓe yontaaɓe, so tawii mbiɗa ko tufnde yontaaɓe, Allah rokkiima lawɓe yontaaɓe. Goonga. So a ndaari gooto e mumen fof ne humde haaju. E kadi nde noddumi ɓe, mbimi min dey mbeɗa fawa teddeendi. Ami Ba ne noddimi ɗo, ko jontaaɗo leñol, so noddi neɗɗo deeƴataa. Ko mbaɗa heen kuuɗe téléphone o, mi ronku deeƴde, mi ñaamataa, mi yarataa. Mbele mami huɓtinen e geɗe ma ɗe njiɗɗa ɗe. Nde kalanmi ɓe, mbi kam so tawii yontaaɓe nelaama tufnde yontaaɓe njettoyo. Ayi no ɓe mbayi. Ɗum noon so ɗum ɓenni waɗan ma morso mbayniigu jooni jooni. Mbaynindiren e banndiraaɓe ɓe, min mbaynindira e ma, min mbaynindira e denndaangal ɓii pullo. Bisimilla. Mbayniigu jam yonam. Mbayniigu jam. Wayo lele mbayniigu jam. Mi wayni mama Gilo. Mi wayni mama. Jungo ma e jungo mbayniigu jam. Yandida jam. Yandida jam. Yandida jam. Yandida jam. Yandida jam. Wayo lele mbayniigu jam. Wassalam.